assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, on calminama goto kala inde mum e yettode mum. Weltare arde huccidde e plateau mum yonta hande. Gonga ni min bayrino arde moon kono ko haajuji ɗi tan on pamat tan. Min jafno hen no fewi kadi. Min salmini yeɓiyankoɓe, min salmini technicien ji ɗi e mawɓe galle ɓe kadi. Mi salmini wondiɓamɓe foof. Donc mi rokkaɓe konngol kamɓene ɓe salmodira e moon. Diary, assalamu alaikum, mi salminima. Maaleykum salam madame Ndiaye. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV. On calminama, on juurama, kadi on beltanama, kadi ñaganama Allah moƴƴere. Mbiyama kadi jaam Allah e nden Allah wone moon. Min mbayrini ɗo kono ne sella alhamdulillah, mara ko holko jaggi noon seedere kono sallani foof hakkillaji men e moɗon. Ɗi calminten jinnaɓe e seeren ɓe. Calminen kadi ardiɓe galle o Baba Abou Samba Diop. Salmini kadi technicien men Djibi Dieng, salminima gorko mo Fanet. Mi salmini kadi yaadiɓamɓe o mbiyama kadi madame Ndiaye kadi ni rek. A jarama ko noon. Salma mi salminima, debbo mo Mauritanie. Assalamu alaikum. salmi sa assalamtu aleykum owladu Sénégal, assalamtu aleykum owladu Mauritanie. On calminama, on juurama bandiraɓe fulɓe. Sagal yettude Allah ene laaɗum salminde nene baba. Min mbayri on noon gora minen hoore faya min jewni on no feewi kono min garte moon kadi inchallah. Diarra mi yewni on no mbaɗɗon on ceeɗi alhamdulillah. Debbo jontaɗo a salminama. Ko noon tan no wirani min bayrino kono min garte moon hankadi machallah. Donc hande kadi on jii ko entre nous min mbaɗi saabu komin jiiɗi yewtude ko min jiiɗi addude hen miijoji amen kadi no fewi ko ɗum saabi. Donc thème hande o kam ko taux d' agressivité mo jiiɗen oɗo saaha baroji menda ko no wi wargoji ɗi ne heewi oɗo saaha. Donc yimɓe ne foti yewtude hen kadi agression ngaji ɗi viol aji ɗi foof ne hen. Donc ko thème mo gandanɗa yimɓe ne foti yewtude hen kadi yimɓe gadda miijoji munen moni fo haala ko miiji hen ñande e solution ngaji. Donc Diary ayi oɗo saaha e lebbi ɗiɗi eɗen mbawi wiide en konti plus de 16 morts, sappo e jeegom crime aji maydeji gandanɗa ko agression ngaji. Neɗɗo saaha yahat neɗɗo yahat ha nder galle ma tawma toon wanma ko boni. Donc hunde gandanɗa hulɓinima oɗo saaha. Mi rokkuma konngol ñenna kala hen yiyandema. Madame Ndiaye mi weltanimama a addi thème baɗɗo important kadi thème kadi mo gandanɗa hande mo société o kadi wuuri hande saabu hande haygo suusa yaltude. Waɓe ɓamina min yidde yaade foof joni jooɗima hay goto wiyani min jooɗima saabu mi yarda à tout moment aɗa wawi neɗɗo wawi iwde caggal ma fiima ɓoldu walla fiima nabi. Ɗum ɗon hande min mbiyami est ce que hol jamanu mo gonɗen hande. Sa yeehi kadi mbiyami kadi mataw mo fof kadi yo pat jooɗo e moƴƴere mum wona e bagasuji mum saabu hay goto yara ala haare nawa bagage ko moƴƴere nawata. Ɗum woni firti yo jooɗo e moƴƴere mum. So woni mo hulano Allah yo rutto e Allah rewa Allah jomiraɗo joom bawɗo saabu kanko jogui jurmede o yurmo enen. Abo hande en mbayde comme non ko guertoɗe ni guertoɗe a tinta aɗa nden guertogal a tintano paɗɗa ɗum hande ko enen gondi guertoɗe ɗe saabu hande guertoɗe a yiira ni paɗɗa ɗum balli même chose ko yimɓe hande paɗɗete ko kamɓe kirsate a yiyano hakkula ni mbiya an est ce que yimɓe aɓe gonde hakkillaji mabɓe Franchement en foti namdede de. yo Allah waɗan en jaam tan. Salma annene ko kalɗa hen surtout Sénégal wiya Sénégal hande pays de la teranga. Ɗatti wonde teranga saabu joni wiyete ko pays kaɗo nimɗo huuli haalde somi yalti woni hon warede ye gora anda yo Allah faabo tan kadi en ngala e gore men ala sécurité gonɗen ɗo wallahi par ce que tawma ko hay surma warma ha nder surma tawanma warma. Yimɓe ngala sécurité yimɓe dal mbardata neɗɗo comme si ko jara ko ndiyam mbaranma kono wi mbaranma maaya non gelminma tan pare gonda tatti ɗum famde heddo jomum sohe ñalawma goroyal ɗum fota wonde sa waɗi hay sinna wara ma e kaso he maayi toon ha ganduɗa ko mbaɗɗa o ñande wonde hono ma wattata hoyno sa wurmen ko heewi wari tan ko enen manque darade oɗon banggue ay won guure sa yi toon sa waɗa tan ka barete hen
ha maya no mbaɗɗa o e ha maayi ko noon mbaɗaɗa ha maya sa wari a warata sa wujji jungo ma taƴe sa waɗi violé mbaɗaɗa ɓaydeɗa ko boni piiɗa temedere ɓool sa ni waɗa mbari waɗa o hiwren ko e ngala sécurité ala mbeɗa fof warda fof waɗa kadi tokoson mbaɗat cuuron tokoson mbaɗa 15 ans ha mbiya juy mbarma imagine toi mais kadi gonga ni agresseur ɓe mais hande neɗɗo a wawa andude neɗɗo koɓe mbiyata ko neɗɗo ne niɓɓiɗi sabu an hande gonga ni aɗa wawi renade kono saaha aɗa reno tawa a anda bone o ene nder galle ma sabu a renoto kono saaha a andata bone nene nder galle ma sababu nde hande a wondane neɗɗo gonɗon e galle goto omo fijanma omo jalanma taw omo watte ma hakkille mo fewjanma o fina subaka o wima kaari hokkam ɗum ɗo celoɗa assalamu aleykum maaleykum salam tan yenna cippiro tan o waɗema ko boni o waɗema laaɓi walla o waɗema ko hay goto anda ñandene rek ana fira ko ma ñande mbaɗi ɗum vocal e groupe whatsapp mbi mi ala sehil mi ala giɗo mi ala jaari hay goto kadi ko sihilam sabu hande ko sihilma waranma hande saɗa fewjene ko ɓattiɗomo rek wawi rewde si sabu holko holko gandita neɗɗo o warira ɗum ganda ɗum ɗo wona naturel kadi wona tan inconi ari warimo ko ganduɗo tan wawi wardema si ko noon ara mimmi o ganduɗoma waɗa wujjudema ko ganduɗoma tan wawi wardema ko ɗum noon on jamanu gonen hande noon hande ɓe mbiyata ko jungo ma nanugo sa hoolimo so ɓoyi ene wawi fiidema hello tawati lojmani e kay ko ɗum noon oto e kay oto hoola hay goto dal min kam ko ɗum mbiyam joni kam hay goto mo hoola mbiɗa mooli Allah kadi an wirno neɗɗo so yiiɗi waddemo gueɗe ene waɗa koye ganduɗo mo hay makko o mototo hawaɓe wardema wallahi an no wiyatno ni aduna hande o maro ko wiire wara ko joni tan affaire o boni ɓooyi e joni kam ko ɓurti ala joni ko ɓurti joni ɓurti ala enen Sénégal mi jogui gueɗal kalto lamɗo wara kalto lamɗo wara walla kalto joom wuuro wara ko debbo takimo warede oye debbo ko debbo tan ɓe moltoto kam somi joni ɗum ko bonni koye debbo tan moltete par ce que wima debbo gonga wiye debbo kadi wonko tawi ɗum waɗde affaire uji ɗi kadi holko kali ko seyɗane kali ko seytane sa addi sera wi debbo yonda an finni seyɗane o an totti oɗo seyɗane o waɗoya ko boni ko aya ɓe mbima gueɗe ɗiɗi mbawi bonde ceylagal haalis debbo hay debbo ni debbo ko wiite waɗan ka an ka sa an ala ko ñamɗa sa hokkama ni mbaɗa ɗum rek mais debbo mo yonta bala waɗe tan sabu mawɓe hewɓe yenna bandiji kewɗi yenna ɗo henna jaggama koye debbo rewna donc debbo kadi kono on cadre kam jalten toon ko Salma haalanno ko kala mo jiiɗa yenna waɗa hunde tawan ko ɓacciɗomo walla ganduɗomo yeeyimo sabu enen ñanden ɗo won waji goto mbaɗaɗo tawaɗo ha nder galle mum tira pistolet mais ko jeeyaɗo sababu ne kanko ko baɗo versé kalis ko jaho e banque uji omo versé kalis mais waji o ari ha nder galle makko wimo yaltin kalis o ɗum noon ko neɗɗo gandanɗa ko ganduɗomo ɓattiɗomo yeeyimo pour wiide yenna yo sa yeehi yo hokke temps saabu omo jogui kalis o te mi haalama hande Sénégal tellement ɓe poori ana anda police aɓe anda yimɓeɓe hol ɓurɗo hen forde saabu hande mi andataki ene jarni kam rewde rek 1 an en anda rek no woniri ene woniri galle mum e to yahara e hol heure artat e hol heure mo yaltat mi eftatama hen noon nde bonata nde min mi sooɗo hen mi neriya Salma ne wayni taw kañum ala ko andi hen tan bonne haalne tan ha no kañum ne ndeysan holto keɓata caɗele kala ko neɗɗo ɗuma proposé tellement aduna ni muusi muusal nga handa holmo kala ko neɗɗo wanma proposé a miijira hakkude ma e Allah an jeera tan ko jawdi ndi saabu yimma jiiɗi hande dañde pala force mi ponimo dañde rek saabu ene mbiya enen kuuli Allah mais ene manki kulgol men Allah ene manki des fois kadi jaari laaɓareɗo ha ɓurta kadi lorma comme par exemple jinomi ko mbiɗa ñino ko tan taw min haala kam jomumi Salma mi ala e haala he mbiya kam to kaari jeeya to kaari woni wima galle kaari nan jaaha tawa gal kaari mbaɗɗum ko boni ɓiɗi ko min tawal men seedi ko comme ko laaɓareɗo nanno kam ɗum ɗo a jomum ardata ma hen ko sérieux namdo sérieux ardata ma ko ram ko goɗɗum e goɗɗum cikka am laaɓare moƴƴere ɗum takane he ɗum hande siira hande ayani hol bonɓe ɗe hay moƴƴuɓe hande puɗɗima bonde wallahi
andagi liggotoɓe ni kamɓe fof joni kala mo liggotoɗo garɗo e galle ma ƴeew photocopie carte d'identité mum jagga ɗum sabu to parce que au cas où hay goto anda o kaw hay goto anda min kam de joni min huuli ni joni an hulat ni sabu en ngala ko mbiɗa ko en ngala sécurité neɗɗo saɗa yaha jamma aɗa yahanta anda furo gonɗa ɗo mara jamma mara joni yimɓe jamma ñalawma anda furo gonɗa joni yimɓe aɗa nden mbiyete kaari waɗama agressé ƴukkama mais joni wona agressé joni mo warama hirsama nanta hirsa alle mbaalu jawdi hirsete ni joni ko ɗum nanta neɗɗo hirsama ha mande kadi ka mo ñandano suka debbo no saña jetteteɗo saña o miijiti inne makko waji o waɗimo dohani kanko mo jogui joom galle kaari moɗo yinma mi yiiɗa moɗo jogui joom galle jaaha ƴetta marto fiyamo e hoore o maayi ɓoyani taw ñanden ko sawni hawre yenna dese Aziz Dabala mbiɗa ko wima kaari waji o ko galle o woni suka debbo o wimo o yihi to suka debbo o wimo omo waɗa mo dohani dal omo ƴorɓoma dal pour yidde wondude e makko fijirde tan bandi yagal tan joni debbo o wimo min mi wondani e massa mboɗo jogui joom galle o pammi deeƴe ɗum muusimo noon o ƴetti marto o fiimo e hoore marto ko fingirta wona fiide o fiimo e hoore o hawre e ladial wono ko wote boni ɓernde yo hen duham e rewɓe mbayi hewdini jani fof nen ɗo ngala hay wiide salamu aleykum na ana mbaɗiya rewɓe debbo jana probléme o woni ko oɗo saaha ɓerɗe ɗe aɗa andi min meeɗino nande ɗum ɗo vidéo heɓde vidéo goto pa goto ma ceerno mo haala hen o wi joni ko jiita jiiya ɓiɗɗo yummo wara ɓiɗɗo walla babiraɗo wara ɓiɗɗo walla ɓiɗɗo wara jinnaɗo mum o wona haydara ko jinneji ɗi natti nder yimɓeɓe tellement koɗande mabɓe ko hefta to ɓe ponno hodde ko ɗum watta tali watta galleji hankkadi ni ɓe donki andu to ɓe koɗat ɓe natta ɓe mbaɗa obligé nattude nder yimɓeɓe joni jiita neɗɗo an pourtant mbara o ñuuñu tan ko probléme mais joni jiiya neɗɗo o huccire neɗɗo o ɗum ɗo o nuyre ɗeɗɗo jomum ha maaya walla piya ɗum surtout neɗɗo holno jaggirta neɗɗo o ɓoɗɗa guila jomum to daranma ene luuhanno ha ɓuuɓa ɗum foti huccire mum aɗa ɗum wona naturel ɗum wona mère te aɗa foti aɗa jogui réflexion accude joomum saabu neɗɗo a wawi ɗeɗɗude ɗum toon maaya ɗo ne ɗon par ce que neɗɗo hade maaya ma wadde hen 5 minutes au plus tard 7 minutes eyyi ɗum waɗi darta ka ñannen mbaɗɗo woni boyi ɗiɗi wardirɓe kanko to woni Tivaoune Peulh kadi jettinani ɗum min Tivaoune Peulh te mbiya ko maçonŋeɓe gona maçonŋeɓe mara ɓe kuɗi ɗon e galle here kanko joni o wari o paari o dogi o wari kaari tellement wona ɗum wona hulde ko wonki foori wonki a wawa waɗa ɗum tan deƴƴani wawan wonde en less ga a wawata wonde en less sabu ko tellement joni woni ɗon no yaltata e hoore ma ko ɗum ɗon yaltata e hoore ma yimɓe min ko mbiyata ko dal ɗum wawa wonde en less ay ñandene ɓe mbi to woni to ende Tengej on o wi taniramo o nawno e daara internat janggoy taani sabu ko taani taani o sabu ko banggue debbo e banggue gorko fof hamo jiide cuulel ngel a faami koɓe nayi o nayiɓe daara toɓe nayi internat to o yoɓ mo fof 30 no yobnata ɗum o cuulel ngel laal goto arti ɗon tan wi maintenant ko o sellano o nawɓe samori o nawru ɗum cuulel ngel sellano eyyi o nawru ɗum gonguel ngel o sellano ha dañi probléme koyɗe ronki yaade ɓe gartirimo toɓe gartirimo ɗo o safri ngel hanngel watti yaade a faami o nawri joni goɗɗo noon nde nawri ɗum de on yummum bamum yeehi hay goto andata woni o wi 2 ans babiraɓe jiyani ɓe ganda ko yi clandestin ɓe ganda yummiraɗo joni nena ɓe daka ko Saint Louis o to nawno cuulel ngel ɗo o wi o tinan tan ha oustas o noddimo wimo to woni o wi benam galle woni temps maggal o o wi joni o wi kolko mbawaɗa wadde ar galle arto en daaro tamin cohluma o wi benam ara o ƴefnoto saral mo homo salguino o wi on kadi nodditimo wimo yo heeño joni o wi to o joƴita saral o fayi nden oroji gartani taw o wiyamo yaha fayede banggue juuti pour hebde oto haademo yettade ima oustas o noddimo wimo cuulel gaddunoɗa nguel sankima to on wawino guilano yo aro ko on eyyi o wi cuulel gaddunoɗa nguel sankima o wi ha o wi sankima o wi joni hamin nammo hôpital o yetti ɓe nayimo hôpital ɓe mbaɗimo autopsie ganda hande Sénégal
sa wari joni sa muñi seeɗa joni ganda barɗo e mbi ndew jiironde autopsie ne yaltin cuulel ngel wiya cuulel ngel maya naturel sabu ko ɗeɗɗa juutɗe e koyɗe fof kaɓɓa joni kanko inde soit ɓe garti nde nde ɓe mbaɗi autopsie ha autopsie yaltin ɗum soit ɓene garti nde aran cuulel fenta ɓoy soit ɓe mbi ya seyda ko ni waɗata mino fiyat min tano fiyat en tant que ka debbo aɗa jibini ya seyda waɗi mo ya seyda o sabu ɓe mbi ko on hette suhaɓeɓe wuri ko bonɗo ɓerde koy a faami aɗa wonde cuhlel yummum oppa ɗum haɗa mum an wayno comme no ɓiye adda ko wayno ko ɓiye gaddaneɗa rek surtout ka debbo miijo ka dañowo ɓiɗɗo min ko ɗum mbiyam hay sala ɓiɗɗo de wiye e tan ko neɗɗo anda o ala jurum o dañani ɓiɗɗo dañata jurum ɓeɗɗo ne tan ka debbo aɗa miijo jogade ɓiɗɗo ko ɗum ɗon ƴew kono cuuron tosson 9 ans ƴew ɗum ɗon e cuuron tosson joni bonna yummum nene wonde mette bamum yeehi anda to woni an mbatta hen afo mum mbara ɗum e ñigam est ce que allah nula ɗum kulbini walde hulaka kam jola mais j'espère que on nangama tan on nangam haade mabɓe wadde autopsie on maɓe nangi foof ɓe nangi saso jiɗɗi ɓe nangi rewɓe mabɓe o yitta ndenen autopsie o yaltine noon ɓe gandi ko ya seyda o ko kañum saabu kanko hettuno e suhaɓeɓe ɗum waɗi hannde joni halfinde ɓiye ni sirani a hulat allah yesala ɓurɗo sukaɓe ni kañum ala e waɗi yimɓe jogui ɓerɗe bonde an e waɗi yimɓe tellement ɓerɗe mabɓe ne moni mbawde supporté haydara cuhlel min mbiyam mo wawade supporté cuhlel kam ko bonɗo saabu cuhlel ko muñan ɗum no weeɓi ko cuhlel mumil allah saabu an a woni moɗo haade ma woni moɗo ko cuhlel gonnoɗa ka muñanaɗa ha mowɗa a wawa muñande sa waɗama torturé noon mbaɗita torturé cukalel ngel a kadi wattamini hoorema sa wari fittadu a wawa yedde a jotta neɗɗo fittadu ne foori sona haal ko mbaɗɗa o kay a yetta kadi neɗɗo yima tan ande o ko kañum waɗi a tampini hoorema a wawa wonde en l'aise mukk a ñamata yarata ɗantako fittandu way noon par ce que dar tega ƴukkuɗoɗoma laaɓi aba gulaɗima ko tan ma joué hoorema he aɗa darama ɗo wonni a watta normal sa ma annana ko gonɗa fof gulaɗe gartere hoore ma tampini hoorema gonɗa fof nanan feeram boni yo kay woyam yo kay poursa nan ɗum mbiɗa ka waɗi bone te allah waɗanma natta kadi kaala mbiya min de mo rikkani sa a warmo ɗum iwata e ma ande ke mujum jamono gonɗen arande sa mujum jamono gonɗen mujum jamono noon mbaɗo fof noon yoɓɓoɗana rek kadi kalen e ka baɗɗo suka debbo handicapé baɗaɗo violé o onne kadi suka debbo violé holto min kam gaɗaɗo han min Fouta e Wourossogui mi anda Matam ko Fouta ko Wourossogui ɓe mbi lengal wiyete ko moderne Wourossogui ayi ganda an o ko handicapé o wawna hoore mo woni a laago o wawna hoore mo foof koye dow daɗo tobon ɗo ko ɗum o waɗata an a negani ko mumo kadi ko mumo eywa o nanta mi wiyat tan mi sikki o nanta yo joom baɗɗo ɗum o ana mo leli omo lili e dow daɗo hay goto anda oɗo wino horan legal ngal fof no addede kala mo joofi anda ko kañum an on joni a addi a wani yummum charge wona kañum mbaɗɗade ko yummiraɗo wallay saabu yummiraɗo kañum lawƴa kañum fitta kañum waɗa hunde foof an addini ɗum kadi ɓiɗɗo goɗɗo tiggu kadi an hakke on est ce que an ene wawi ƴeewa tan rewɓe mbay hewde ni jaaha taw ya laago mo wawna hoore mum haydara eyi par ce que o wiyata ko kañum jomum haalta haydara wawata haalde haydara andata a faama wawa wiide hay hunde wawata wiide kadi ko jomum waɗi ɗum violé arani gambaji yimɓe ndi wino ɗo ene bonandeji keewi bonandeji no ko joni keewi min kam ni jimi vidéo mi waɗa soke mbima ala ɗum mbara kam maintenant wale gonen wiya Fouta na wiya Wourossogui wiya Modène mbiɗo bola ɗin affaire aji ni heewano nanede meeɗa min dollal no wawi tawni ko arani yalla jomum andema yummiraɗo yaltan galle yaha comme no genre walla wayno yiide woɗɗi ɗum ɗo jomum o yummiraɗo faldan jomum falta am wawi wonde sa e nder galle ɓoy wona ñalam gos par ce que sinon ñalam goto wonno kam ma jomum devier kam ma ando carrément waɗan jomum ko ɓooyi yaade makko ala neɗɗo ne wawi ɗum ɗo e ñalamo goto wawi wande hen reedu ha mata jomum kam taw jomum ko mboɓi ala so hay soko mbomi kano acci mbatta ho neɗɗo ɗum ɗo ɓiɗɗo en tooɓe e ñalamo go mais ala mais yummiraɗo gila nde waɗa violé ɗum ko tagi o waɗano signalé dès le début acci heɗam mi haalanma an hakkille ma conscience tranquille nani an aɗa miijo oɗo leliɗo mo wawna hoore mum haydara gorko ma ar wonde muɗum a miijira hoɗum a famani de
kono an wona cukalengel joni a ko reedu mais o jibinani tan wona eso jibinani o jibini o jibini kay ko ɗum mbimami noon dès le début mataw kam mataw o wonta reedu yenna taw yimiraɗo o yenna tinata haw jibinama ara ɓe mbiwa kala ko bettuma wawma a meeɗa miijaɗo mi aduna ma mbaɗa jekki a wiyandi o esana fibono mo wondi walla taw holko probléme har ko ñawɗo wasata holko woni reedu he a miijota o an a miijota o neɗɗo awa miija neɗɗo kadi neɗɗo tutan neɗɗo wonat jogoto symptôme aji gandanɗa hena an yummiraɗo anne ɓiye so woni reedu walla wona reedu anne yummiraɗo franchement parlant o jooɗi ha oɗo saaha ha ɓiyi ko jibine o fuɗɗo waɗa signalé ɗo ɗin affaire aji ɗewna ɗon so waɗino signalé soɓe mbaɗino prélèvement henna soɓe ƴettino e partie henna yewto suka debbo henna sperme aji henna ko yaltata e gorko soɓe mbaɗino test ADN walla empreinte aji henna ɓe gandanno gorko o henna est ce gorko nde pari nde waɗa pompani ha pari yi lawol muɗum mais ɗum wonnata koye debbo yawata iwde wonnade debbo 3 à 4 jours mais ɗum noon wona mbiɗa ɗo wona neɗɗo fof andi ɗum kadi wona kadi no wiyete kadi hakkille mon wawi wasi yarude toon saabu en jiiɗo hannde hol jomum sowo ha ñande jibinte nde yimɓe wondi galle ɓe ganda o ko cuɓir yimɓe waɓe noon e waɗi yimɓe a yira deri mum a yira maare ni o ko reedu sa wiyama ni kaari ko reedu a wiyata wona gonga yimmiraɗo ni ne wawi andude baɗɗo ɗum ɓii ko wona hanƴe kinade ala nen sérieusement yummiraɗo ko ala wona ɗum ko yummiraɗo wontar tampere mum saabu a wawi joɗade ha oɗo heure ha ɓiye jibina puɗɗa yaade e télé ji aɗa haala dès le début o fonno nawde ɓiyi ko hôpital yimɓe mballa ɓiyi ko o ƴeewa certificat médical o waɗa porté plainte anana wimam koye mbaɗi yimɓe mbawi gonde deedi ha jibine tawa an a anda ɓe koɓe cooliɓe ɗum kam ne woodi eyyi yummiraɗo way taw hakkille mo an comme hande vidéo wonde yaltinde yimɓe mbima wawa wonde saabu holmo gonɗo laago o yahani o nanta o yiyat tan an o ko dow dadɗuɗumo woni fof ko baɗanteɗo on holno wonirte reedu ko ɗum jomum kam tawammo toon tan eyyi ko togo garɗo beɗa andi accata yimmo falnata anda kañum faltata mbimami noon ayi so ɗum waɗanoma foof ɗon e ɗon taw yimɓe gandi baɗɗoma noon anene yimɓe woni mais gorko ala fof ko añi gorko ala fof ko añi yaade ha tawi mo sellani woni less escaleji e pont muji pont gandani lammi wi toon wonde munen saaha lawƴeteɓe a anda fof ko heɓanma hen min kam anda sabu nden kam mbiyete ko jomum e waɗi waɗoɓe ɗum ƴewata ɗum ko pour jawdi en walla ɗiɗo ɗum tagui ko joni dal ko ɗum tagui wiya joni ñabbuji ɗi ne heewi hépatite B ne heewi joni a ɓooyata juutata ɓalde 50 ans 60 ans en taw a gaari a yiyata keɓɗo 19 ans sacci kaw 42 ans wallay hépatite B e darta hannde suhaɓeɓe daranɓe wallahi comme génération 2000 walla 2003 ɗiɗo dokkaɓe anani anemo hoɗum cikata ɓe kecci yummiraɓe mabɓe sabu tellement sabu joni ɗentoɗon ronkama dal sénégal joni boni hay goto famata ay jomum kam on paɗɗo o ɗeɗo gueɗe on wona o ala ɓerde o ala guilgu ɓerde o yurmota e rewɓe mbayi hewde ni o ala hakkille ni rewɓe mbayi o miijorta ko hakkille makko o miijorta ko hakkille makko less o miijorto ko ɗum tan yoɓe ñaafo kam noon e kongo o ɓeren ko nande jibu jee ay ko wayni en abbitoto jomum o feeñoyat sa baɗɗuɗumo ma abbitomo temo jan ma abbitomo tan ko wiyata kongo jibin oɗo ɓiɗɗo wonta e jaam dar bon ma andoy inchallah wona kisa e sami mi yi ko mi yi action baaru ni won kangaɗo gorko debbo goro o wela hakkille makko heewa ayde ɓe gonde makko woni reedu nde kam fof ɓe caali ayde waaji o resi nde ronki jibinde wiya probléme ko mum woni wiya ko aɗa jogui ɓiɗɗo mo gandanɗa hooma ma waɗan reconnaître tant que wiya a waɗa ɓiɗɗo reconnaître no wawa hankadi jibinde ƴewno wi noon de addo e ɓiyu te wino ko jeeya wimi fof gandan ko o wawi jibi honko jibini ɗum te dartanno ɓuri ɓuuri hoytino o wi kam jiɗo adopté cukalel ngel e wi pourquoi adopté cukalel ngel pour holɗum o wi haydara ko jurumde min jurum haala min ko woni e dow mum o wi jaafuɗon mais ko min jibini cukalel ngel ɗum noon ɓiɗɗo suulata hajana 15 ans mbiyama dal baɗo fof ɓiɗɗo soƴar onon bandiraɓe sisi ɓe ko kadi kalen e ka Aziz Dabala o kadi
sabu ko hunde gandanɗa Sénégal fof commentaire uji fof haalama hen surtout waali noon ko mbiw neɗɗo ko bonɗum waali koye famille fulɓe booje bokki kadi on kadi koye yoreji ɓuuɓam sabu mbur fof ko fari ɓuuɓanɓe kamɓe fof en jii kadi polémique o Demba Guissé sabu clip makko yimɓe jii miniature o ɓe mbi ko o tawi o waɗi hen ɓe gandi on mataw sankima pour dañde bosir ɗum noon fof ko miijoɗon hen beele ko noon yaari aɗa ndir ko tombe waral ay gaaf ko ɗum noon wona ɗum ɓe kaali tombe waral kadi Sénégal naɓe raki enen keewi haala kono en kanga sa yi en kaali hunde re holko tagi en haalde aɗan ko tagi ɗum en ɓooyi yebde ɗo clip en ɓooyi yiide ɗum en meeɗa yiide to gamowo waɗa miniature miniature meeɗa waɗde meeɗa ko ɗum waɗi nde waɗi miniature nde ɗum waɗi yimɓe ɓe kaali sabu ko meeɗa waɗede so waɗama gonga wawno wadde mo rende hommage mais yimɓe ne gandi Aziz Dabala fecci ami oɗo clip so paari so clip fin clip o wawi wadde rende hommage a Aziz Dabala ko waali mais yimɓe mataw ko ƴeftu forme hoore ko ɗum waɗi so araɓe kamɓe ɓe goppani hay détail goto ndar ne wawi tawde goram haade clip o waɗino waajo waɗino clip o ha paari waji ɓe canki waram tawa ko jurum tan par ce que heeɗino vidéo gorko ko tembe suma haala e TikTok o wi deysan omo jogui clip mo gorko mo foti yaltinde le nangam kono yaltanto kono waali e Aziz Dabala nanen Aziz Dabala ne wonno présente wulengel par ce que ko pullo waɗiɗa ɗum pour goɗɗum deysan ma kay arene sénégalais ne kewi critiquer ren kadi Sénégal waɗa ɗum komin waɗa moñade da affaire o ala he probléme goto mana goram ko wiire hooran ko mbiɗa ko tombe mo waɗat ay gaaf gasi ko ɗum tan ɗum tan wona wallahi wona haydara waɗa ɗum pour goɗɗum kadi ko ɗum noon sahi kadi yimɓe kaldir ɗum kadi wona mo yinno hande ɓen tawe hande si kam koye site internet e haala kadi mo foti yiɗi sabu hande ko concurrence haalulaji oto salo kadi ay neɗɗo so woni milieu so woni aduna oto salo haalede oto salo wiyede yo salo ko wiyete ko tufni ko o tawe mo hoore ko ɗum ɗum tasi ko waɗanno waɗi kamɓene yoɓe ñagane tan Allah to ɓe gummi to yo ɓuranɓe to payi to ko ɗum tan kamɓe maaɓe julɓe kala mana saha goram o yaran hayda ko jurum tan goram ɓeɗa mako heccit tan o winno ɓen tawe hande mbaɗa sino hande clip o tawno hande ayi ko fof ni waɗa indono waɗanide ɗum tan kono goram ko jurum tan aɗani sa mayi tan goram ko noon yimɓe fof kadi ni goram ko ɗuminata eyi min ganta badal masanama sabu aɗani woɓɓe ɓe mbiyata ko haydara ala hen woɓɓe mbiyata ko haydara ala hen woɓɓe mbiya kadi wona lawol sabu o sankima o fotano ƴettude miniature yen clip makko sabu ko mataw ko cagarte walla ko fijirde en o waɗa hen miniature par respect peut être mais bon moni fo yenna e miijo mum woɓɓe ko moƴƴere woni hakkille neɗɗo ko wawa hadde ɗum haalde dal ko ɗum kay ko foy miijum dal sabu ɓe mbiyata kadi neɗɗo mayɗo henna fota haalede ko boni dow mum fota waɗede ko boni dow sabu aɗa waɗi ɓe mbi sa ande mum ko moƴƴi haal sa andi anda e mon deƴƴu won mandu sabu malaka yurmene en malaka ɓe kala ko heɗoto ko yimɓe seedoto ɗum neɗɗo wawi sasanam taw wona goo Allah kañum Allah zone mbaɗe bawɗe on yiye foof on andi foof on neɗɗo wawi sugde ɗum hunde on tan andi kadi sénégalais ɓe yoɓe goppu kala ko kewi moni fof ne addo miijo mum ene haala ene wayno kañum tawa ɗum noon mamin ƴettu spécial yenna jour min mbaɗa hen tem sabu ay ko mbiraɗo holko siftinimi cuhlel gotel feranomo wura men ferangel maayi mbiɗa wawi wiide haysomi ada e cuhlel ngel wonani premiére de adi ɓemi sabu mimi ha timmi cuhlel ngel a faami gartomin kiimi debbo goɗɗo mo waɗa expliqué o wi cuhlel ngel no firani tellement ha hoore mum fusite harmeji harama fusani yimɓe ne mbaɗa exagéré de wallahi noon tawi min kam no waɗa expliqué min hulni min kanko ɗo arande to cuhlel ngel murnama kanko ɗo yummiraɗo o dari waɗa expliqué mbeɗa haalan ɗum ni tan mbimi meeɗa yiide neɗɗo cuusto Allah sona hande oyi kam ko woni mbimi debbo goto mi tawi mum waɗa expliqué cuhlel ngel wi hoore nde ko fusi taw harme jeeyi fenadre wela jomum gora hamnima de donc haɓen mbaɗa minen signalé que temps men gasi donc ɗum wonno hande émission temmo worgoji ɗi en oɗo saaha e kawuji ɗi ne kewi donc ɗum min gadduno hande thème pour yewtude e mon
mi hokka jaari en salmodire waynodire bandiraɓe ha gongol kadi inchallah. Ko noon tigi madame Ndiaye hande émission o weeli nen tellement hande mbaɗi doublé sa e ɗum ɗo ɗum heure o ko mbiyat ko rek ko artirde kadi bandiraɓe kadi artirde hakkillaji mabɓe yoɓe gandu kadi enen fof en gotum kadi enen fof ko Allah gummiɗon kadi ko toon paaɗen kadi kala neɗɗo no mbaɗa wonde foof artude hakkille ma o saabu hay daroɗo jarane aduna ma ha joɓoɗa fittangu neɗɗo saabu hande ko mbiyata ko sa waɗi ko mayat sa warani ko mayat kono oto maaye junngo ma rentude ko heddi hono ndeysan mbiɗa dowono magam naɓe fof saabu ñandene mamam gorko ne abda thiam cenkitto magama yowi Allah yurmoya fof famille magam naɓe fof ndeysan mi donima saabu ko joom galle moƴƴo mamam babam affaire o waɗino kam touché mbiyatno kam oto woy ko mami ka taniraɗo neɗɗo wayata mamum ko mais min ko mamiraɗo forɓe yam saabu ko ɗum ɗo amen korsimle mi e korka tan tegno ham kanko tagno ham ummade ga jaami Mauritanie salminoydemo saabu kanko tan kanko woni famille kanko woni mawɗo jigiɓe jurum machallah magam naɓe foof tan o mbiyama yo Allah yurmum yaafomo yo Allah hasamaten kamɓe maaɓe foof julɓe ko noon tan kadi mi salmini hawrankoɓe mi salmini kadi nenam salmini bawam kadi e mawniraɓam ɓe e Fancy Diary Ndiaye won bayro bone e papa Ismaël Sare woni Sare Média mi salminimo gorko mo wawa ñaani gorko mabo ñeeño jantaɗo machallah mi salminima kadi weltanmamo ha dimanche inchallah. A jarama Salma neno ko mbaynodirtoɗa hen e bandiraɓe. ko noon tan goɗam yo Allah reen en suura en amin Allah walla en yalla reena kadi neɗɗo bonɗo ya barke Mouhammad sallallahu alaihi wasallam kono tan woni deno goɗɗo ala kadi yo Allah reen en gitti fof en batti jungo Allah walla ayno reena ko woni wuuro e woni ladde fof Allah yo Allah reen kadi yo Allah suur joomam ko ɗanni ko artuɗum e dow jam ya barke ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko debbo donde cammalle Adja Bundaw madame Ngom ma jumelle ono fof mo ɓorni ala hoy koye émission gonɗade si nono wi ono fof ma on ɓorno debbo jontaɗo cubbo Allah jontaɗo moƴƴo kala to piyami fiyama ɗon attan fof attama ɗon ceeɗi waddu akono ko heewi wi kam da mi itte paquet kese pour mi ɓumtane hooram nandi hen kay nan ɗelka ayyani waɗayam ɗum ay nder dow ɗon ha less fof kañum gilay ceen ha e paɗe ha e ɗum ɗo fof kañum ima séeri waddu waddandene séeri mbaare a jarama Kadja Bundaw mi salmini downaɓe fof mi salmini enamen baba men mi salmini ɗo Nouadhibou naɓe Astel Niang Baydi Niang mi salmini rewɓe ma salmini tamit nena Astel waɗa salmina kadi Nakson naɓe galle goggam Fama Oumou en salmini Fama Ndioro en Kadja Ndioro en kan fof calminama dal machallah woni pic merci a jarama a weltanama donc ɗum wonno hande émission mi wiyon ha dimanche inchallah moni fof yo wattu hakkille moni fof yo rento a wiyaka woto dañ sehil mais woto nder ma e bowal ma fof yaaha tanna neɗɗo hande neɗɗo ne niɓɓiɗi hay goto wawa andidde henna mbaɗɗo sincére e mo waɗani sincére moni fof yo wattu hakkille e hoore reno surtout kadi soɗo mbawi wadde caméra ji e damal galleji moon o kaw hay goto anda moni fof yo ƴettu mesure aji mum tan pour sécurité ɓurɗo ɓeydude kadi état o kadi ene foti wadde hen yenna darde mum kadi pour population saabu ko état wiya ko population woni liggonto donc moni fof yo ƴettu yenna mesure aji mumen on jarama ha dimanche prochaine inchallah